worɓe garani korofa baby ari koccino nder alami howanima ɗum tagma jaganademi en koccino nder koccino nder koccino koccino nder koccino nder koccino nder damane caméra dow ade worɓe garani korofa baby ari tawam dow e komi yerima ganduɗo taranta ɗumen komi ɓiɗo jibinaɗo e dewgal dandam dow alo baba wi bombel ma yo haɗe foppane sabune karab kerem jaldo mais ɗiga mi anda holtoje Gelzo quoi non Salam alaikum guys, ko Baba Galle Ba, votre chroniqueur préféré Pulaar. Voilà, avant tout d'abord an yebo sa waɗani abonné ya mbaɗa abonné mbaɗa activé cloche de notification sa bari ngara continue yebde si tawi noon aɗa andi aɗa waɗi abonné donc wat partage yajinen parce que rap Pulaar jeeyi si tawi rap Pulaar ene fuuɗi e ɓerde ma ka mélomane walla ka hip hopeur whatever an andi ko wonɗa yajinen ko enen jeeyi ko Pulaar jeeyi yes en garat hande Gelzo e clip makko keso Rofa Baby mi anda min personnellement holko firti Rofa Baby mais miɗa yiiɗe nder commentaire uji ɗi fam noon kam hol wonde Rofa Baby e holno haldata mais miɗa andi kam min personnellement min somiɗa wonno rappeur min e gurnamam min mi natata e gueɗe Gelzo non frère mi yiɗ une question pour toi direct jiɗmi andude Gelzo an saɗa waɗa pick artiste saɗa winda lyrisaji ma miijotoɗa ko neɗɗo kaldata walla miijotoɗa ko babba kaldata par ce que ɗi des certes choses saɗa miijo ko neɗɗo kaldata no woɗa ko heewi ko ganduɗa waɗata mais je pense que ko négativement o wonɗa e miijade mais c'est trop machallah ko artiste mauritanien tellement talentueux talent tan woni e makko kadi une chose sa yiɗi façon bituji ino hoora donc ko style makko whatever fof no waɗi nice o waɗino ɗo son mo ganduɗa eɗen gandi no wiyete soyen mbatten laaɓade ka dole ɓole ko ɓoɗe ɓole soyel mbatten laaɓan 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 a ƴettima nena mi yeftaki ala mi yeftaki kono en kon yumma nanga ɓoɓɓe dollo nanga tigi ɓoɓɓe dollo tigi ɓoɓɓe dollo kon pourtant mi ƴettakima garmi ko haalandema wi yumma yorindini guri mum suuraki on hay goto hande wattamo critique de négative tout est impec tout est nice tout est carré mais hande o hande garɗen koye Rofa Baby Gelzo kelɗen so ƴewen ko haalata kadi en même temps o image ɗo jiɗmi andude o ko holon commando accumi daƴi continue heɗade son o ƴeewen ade worɓe garani ko Rofa Baby ari tawam dow e komi yerima ganduɗo taranta ɗumen komi ɓiɗo jibinaɗo e dewgal dandam dow alo baba wi bombel ma yo haɗe foppane sabune karab kerem jaltu fo waɗe foppade ko ɗum ɗon ɓuuri non oui alo baba wi bomel ma yo haat e foppade sabunde carotte kerem yaltuɗo fof o wona e foppade ko ɗum ɓuri sawrla jomiraɗo yo Gelzo min ɗum yiɗmi andude ɗum ɗo an est ce que an seɗa winda aɗa miijo jinnaɓe ma walla aɗa miijo familial ma walla aɗa miijo janggo ma est ce que on question noon ballon kam e nder commentaire uji kalon est ce que omo miijo ɗum ɗon continuen ha joni e heɗade boyere bonine ko mino garɗa fompade garɗa sontade sikka namdade no min
wi ɗine ɗin kurol ma kam ne wawi ɗum settade mig melli muynam soldam bara siège adema ɗeɗɗaji carrière ma ko perte blanche wisorɗako sahurla jomira oyi kuutol ma ne wowi ɗum seeɗa kuutol ma ne wowi ɗum settade joni ɗon min mi anda holno kuurol wawata settade ɗi guideji quoi joni o rutti wi Mig Melly ko artiste donc sen ƴeewi Mig Melly ko américain quoi donc kanko wonno copain oɗo Nicki Minaj donc voilà histoire juɗɗo o Mig Melly muynanam soldam waɗa seesa woroma ɗeɗɗade woni sa heeɗimo sowmo ko oto no wiyete soyel batten laaɓano haalino ɗon o wi dose Gelzo ko doole ɓole ko ɓooƴe ɓole ɗonon ɗum firti ha joni mo haala hen o wi Mig Melly muynanam soldam waɗa seesa woroma ɗeɗɗade woni firti ha joni ko haali ko ko ɓooƴe ɓole Gelzo respecte yimɓe respecte yimɓe en continue heɗade ha joni ha voilà perte blanche wisorɗa ko koɗon bolle ey gayera ko laaɓal bowol kono walla yanere a ɓooyi arde a ɓooyi walde a meeɗi yarde mi andano an ka secci ey mina annani an ka adderam nde beelami fo mi huuma e puus arga e haalnamo nulma voilà en jii mesure mo uddiri couple o o wi min a annanimi an ka aɗɗere am nde belmi fof mi huuma a inni ɗo solde a inni ɗo haɗɗere ala ka innani Gelzo respecte nous s'il te plaît respecte nous respecte fonsuji ma respecte Pulaar min personnellement mbajotomi artiste ji yoɓe reen gueɗe ma an yoɓe goppi an vie personnellement vie uji rap ma an wuura gurnam ma continue heɗade ha joni ha ade worɓe garani korofa ɓeydi ay koccino nder alami howanima ɗum tagma joganade wi en koccino nder koccino nder koccino nder koccino nder koccino nder ade worɓe garani korofa ɓeydi ay koccino nder ala wallahi miɗi humpa rofa baby balle kam mi anda rofa baby e commentaire uji ɗi guys kono voilà en continue heɗade dernier couple o sen paɗi karen seeɗe Gelzo quoi yeah ami howanima ɗum tagma joganade wi en koccino nder koccino nder koccino nder koccino nder min komi yen fidel no rapport ma wade rumba ay hike sen certi a ɓurat buuba hewde ɓoggite kada en disposat penoɓe ngalon mum dillel yerɓa e ngalon mum peno komi barowo ayno mbiɗa komi kotto andar kotto garowo sunno wene nawo on kay woni kotto gone worɓe mbaso wonde rewɓe sapuji mon dedaɗi ay rosuji mon dedaɗi oɗo cafa kam kerem galas min ngala tangal min muccanaka toni paye kotto clash uji mon mankuɗi dedaɗi o yam yo mbeɗem ka jabodire e wuuɓi ey o wareɓe bunnaji e liggaɗi ɓe ganda funnaɗi ay leɗiɗe yanade tumerake riɗani yentim sirani bade worɓe garani korofa baby ay yes guys ha joni c'est votre chroniqueur rap pulaar préféré Baba Galle aka ko real man guys Gelzo ko artiste complet hay goto wiyata Gelzo wawa ko watta ko hay goto wiyata Gelzo wawa windude hay goto wiyata Gelzo foake e bito style makko je peux dire que c'est son style unique e nder rap pulaar a yiyata min mi yiyani personnellement sa heeɗi momo si tawi ka jolfo walla ka franche a nanani pulaar mbiyata c'est un américain un gangster parce que e nder bituji makko e nder ko watta ko o hollete ko vrai gangster donc guys Gelzo ustu lyrics uji maɗi rapporoji rentoɗe Gelzo parce que kanko lirsi makko ala ko wonda no windira o windirta o faalali famille o faalali sukaɓe o faalali janggo makko o faalali haydara makko kono noon ha joni ko wajiɓe wiyete ko c'est das hip hop yo wul yo wat jaw ko
ko ni gemo ene sohli ɗum ɗo won yimɓe ɓe ganda ko yimɓe jolfuɓe wiyata ko laalnga laalake sa memi ɓe tan a memi bone kamɓe goppeɓe tan e vie maɓɓe mais c'est bon pour le hip hop pular guys class beef eco trip ko hen jeeya warema mbaɗe abonné mbaɗon partagé ko real aka Baba Galle votre chroniqueur préféré wonani en ton e caméra ko MBT Big Brother shout out next